بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko musiɗɗo mon on Abdullahi Diallo Labe Garambe hewti ka radio Laawol Kesal ɗo e salmingol on hiwro landu si tawi ɗon e jam ɓeytana jama on seeɗa fii ko ni wo fii suumaye on. Haray miɗo adoro anndintingol en fuu e men, haray ndu ɗo lewru suumaye ndu darike, hikka ndu ɗo dariri non, jama on fof yi'i lewru ndun. Haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en moƴƴere e baraaji ko woni e hoorugol lewru suumaye kon, wonano en timmingol lewru suumaye ndun e jam. Haray non lewru suumaye ndun si tawi hawri ndu ari, ndu yi'aama, haray toujours on tigi ko yo anniyo ɗon o hoore lewru ndun ndu fuu mayru. Sa annike ɗon, on ɗon anniye o waawete yonde si tawi hawri ɗa jokki hoorugol ngol hay huunde sakkaaki ma e hoorugol ngol, wano nawnaare, wano voyage ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Haray si tawi hawri woodi ko fali, wano ella lewru, wano voyage tawa ñaami, ma ɗum nawnaare, hara nawni a ronki waawde continuer de hoorugol ngol, haray an o anniyinooɗo ka humugol suumaye ɗo a hoore lewru ndu fow, haray on ɗon anniye o bonti sabu ko ñaamuɗaa kon. E sabu ko ñaamirɗaa nganto kon, haray ɗon, so tawi ella on iwi, hiɗa waawi kadi anniyaade ɗon hooritugol lewru ndun haa ndu lanna. Kono sonnaaɓe ɓen, haray ɗum ɗo yewten ɗum ɗo, hewtinen e partagugol oɗo vidéo, tentinen noon ka banngal sonnaaɓe. So tawi sonnaajo o yi'i ella, o annike, o yi'i lewru ndun, o annike o hooray haa lewru ndun lanna. E nder ko woni e hoorde kon, o yi'i ella lewru makko ndun, haray toujours ko woni e hoorde kon bonti, ɗon anniye makko on kadi bonti, haray nde ella on taƴi wo, o anniyoto ɗon anniye keso fii hoorugol haa lewru ndun ndu lannoya. Haray non, o sonnaajo ɗo, haray ko yo anndu kadi, sonnaajo si hoori ñallal ngal, haa alansara heewi, ma haa naange ngen takko ka nge mutata ɗon. Si tawi tun o yi'i ella lewru makko on ado naange mutude, hay si ko seconde gooto, ma secondeji ɗiɗi, ma tati, tawi ko yi'i ella makko lewru on ko ado naange mutude, haray ngal ñallal makko ngal ɗon ngal boni. Haray ngal ñallal makko ɗon ngal boni. Sonnaajo on ko yo anndu ɗum ɗo, fii wata o hooru haa takko ka naange mutata ɗon, o yi'a ella lewru, o sikka haani wonde manna suumaye makko on bonaali, ɓay haray o hoori haa takko ka naangen ka nge mutata ɗon. Haray si wi'i ɗum non, sonnaajo kadi, si tawi hawri mo yi'ude ella lewru makko on, haray hino haanani mo ñande o ñande takko ka sullagol ngol hattata ɗon. Menen ni ni Lagine ga, haray hino sulleede ni ni haa wano 5h35. Gila ɗon, haray no darneede fii, no dartineede ni ni fewndo ɗo on ga. Haray non, si tawi hawri sonnaajo wonɗo yi'ude ella, ma ɗum sonnaajo jibinɗo, taway mo sabbiti laaɓal makko, haray ñande o ñande mo haani teskitaade wano 5h on. 5h on o ndaara o tawa hii, himo laaɓi, ma ɗum o laaɓa, o wonda e laaɓal. Fii honɗum? Si tawi o ndaari, o tawi o laaɓi, haray mo waawi anniyaade ɗon, o hooray, o hoora. Haray non, annden piyun gootun, ronkugol lootagol lonngal ngal haɗata on tigi o fiɓa hoorugol ngol, o hoora hoorugol ngol kadi ngol dago. Haray si goɗɗo no jogii ko lootante lonngal, wano janaaba, wano ƴiiƴam fii lordu ma ƴiiƴam ɓesungu, taƴi e makko kono o lootaaki taw lonngal ngal, haray ɗum mo waawi anniyaade hoorugol ngol, après o lootoyo lonngal ngal, hay so tawi hawri tan on feƴƴi, ma ɗum hawri goɗɗo ɗaanike, tawi homo wonduno e janaaba jemma, o wondi e janaaba o ɗaanike haa wano subaka on feƴƴirii mo, haray toujours hoorugol ngol bontaali. Si tawi o anniyinoke o hooreno law. Kono noon haray so immike ɗon o loototo lonngal ngal. Haray wi'uɗen, si a heɓi farilla lootanteeɗo lonngal, ɗum ɗon sellata ka juula julde tawa a lootaaki lonngal ngal. Kono noon no sella ka hoora, haray ɗon hoorugol ngol hiɗa waawi hoorude hara a lootaaki ngal lonngal ɗon. Haray kadi sonnaaɓe ɓen, ɓe eto hara ɓe aamaali. Sonnaajo si tawi no yi'ude ella lewru, o wakkilo, o immo subaka ñande on, o immo ado subaka wano 5h on, 5h20, 15, 10, 00, o ndaara o tawa hii himo laaɓi. Fii yo anndu ko honno ñallal makko ngal woni e yaarde. Parce que e piide misal, si tawi hawri on tigi immi kan ɗon leer, on tigi anndi hino wondi e ella, haray on tigi anndi no jogitorto ñallal ngal. Si on tigi anndi kadi o ndaari o teskitike o tawi o laaɓi, haray o anndi kadi ngal ɗon ñallal o hooray ngal. Hay so tawi hawri o waawaali sullaade no o faalirte sulloraade noon. Kono haray toujours o hooray ngal ɗon ñallal. Sonnaajo on kadi, Si tawi hawri o immike 6 heures, tawata salli ɓe wi as-salatu khairu minan nawm. O immike ɗon, o ndaari o tawi o laaɓi e ella lewru few, ma ɗum e ella batte jibingol few, o taari o tawi o laaɓi few. Haray ngal ñallal ɗon ɓay tun, o fini daali e anniye, mana o waali daali e anniye. Sa'i ka fajiri on feerata ɗon, salli o wi as-salatu khairu minan nawm. Ɓay tun tawi on leer ɗon, on sa'i ɗon, hari o anniyanooki o hoore. Tawi himo ɗaani, o laaɓi goy e ella lewru ndun, e ella makko lewru ndun jemma. Kono o anndi o laaɓi o, nde o fini e 6 heures, ma o fini e 7 heures, tawa o teskita tawa o laaɓi no puy. Ɓay tun o waali daano e anniye, hay so tawi hawri ɗan e ella ƴiiƴam makko ɗon, ko ɗan taƴi, ko e 5, ko ɗan taƴi kan ko e 3 heures, ma ko e 4 heures, ma ɗon ko ɗan taƴi ko e 5 heures 00 e piide misal. Kono tawi himo ɗaani, o teskitaaki, o anndi si tawi hawri o laaɓi, o weeti e nder ɗoyngol makko ngol, tawi hari o anniyanooki o hoorayno, haray yo anndu kanko on sonnaajo ɗon o jogitoto ngal ɗon ñallal, kono yoɓoyay ngal, sabu ko tawata kon o waali daali e anniye. Hari o anniyanooki o hooray, sabu himo wonduno e ella, kono ella on taƴi, tawi himo ɗaani, sa'i ka tawata ɗon, e anniye on haana feƴƴude ɗon, hara on tigi o anniyaaki, hono 5 heures 20, 30, 5 heures 35 minutes lagine ga. Sa'i ka wiyetee ɗon as-salatu khairu minan nawm, si feƴƴi ɗon, tawi hawri hiɗa ɗaani an sonnaajo yi'unooɗo ella lewru, mo tawata anniyanooki hoorugol janngo mum on. Tawi a ɗaanike haa on non sa'i feƴƴi, haray ya anndu an o ɗaaniiɗo ɗo, mo tawata a ɗaanike haa feƴƴi, hara anniyanooki a hoorayno janngo, sabu hiɗa joginoo ella lewru ma ella batte jibingol, haray ya anndu ngal ñallal ɗon, si tawi tun woni 6 heures hannde kadi na ya anniyo ɗon a hoore, parce que sa'i ka anniyetee ɗon feƴƴi. Haray a jogitoto ngal ɗon ñallal, kono ngal ɗon ñallal a yoɓoyay ngal. Haray ngal ɗon ñallal a yoɓoyay ngal. Haray non ɗum ɗo, sonnaaɓe no haani wattande ilay ɗum ɗo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Si wonaa ɗum goɗɗo, o sikkay o hoori tawa o hooraali, ma ɗum ka o waawayno hoorude, o ronka hoorude, haray ko ɗum ɗon joginoo, on ɓeytanta jamaa on moƴƴa. Haray kadi si wi'e ɗum ɗon, ko ɓeytangol jamaa on fii laɓɓingol anniyeeji ɗin e nder suumayee on. Kala ko waɗta, anniyoɗaa ko fii a heɓu baraaji ɗin ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hay so tawi ko ɓeynguure maa nden, ko huntintaaɓe kon, ɓiɓɓe maa ɓen ko huntintaaɓe kon. So anndi ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah windante baraaji ɗin, waɗanama joddi ndin aljanna. Sa annike non ko ɓayi, dépense maɓɓe no waɗɗi ma, ko ɗum waɗi siɗa jonnude ɓe. Haray ɗum ɗon, baraaji ɗin ɗi ɗuuɗata ma hara ɗi ronka heɓaade few. Jooni non sa annike ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala, sabu e heɓu baraaji ɗin ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala jonnete, o okkete baraaji ɗin. Haray ko ɗum ɓeytanta en ɗo, toɓɓere wattande yila e mayre moƴƴa, enen wonɓe e hoorude ɓen, sadakaaji kala ko goɗɗo watta yo suuɗu. E to suuɗa sadakaaji ma ɗin fii yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinane ɗi, fii yo o moƴƴinane sadakaaji ɗi watta ɗin. Suuɗa tawa goɗɗo annda. Wata jaɓu waɗde sadakaaji, waɗa publicité, wolana yimɓe ɓen, anndina yimɓe ɓen ko ɗum ɗo waɗɗa, ma wolana yimɓe ɓen ko ɗum ɗo waɗɗa, ma anndina yimɓe ɓen ko ɗum ɗo waɗɗa. Haray ɗum ɗo fof baraaji ɗin hino waawi bonde. Aɗa waawi addude ɗo saaku 10 maaro, nelda hoɗo mon ngon, ma nelda miskinaaɓe, ma saaku 10 sukkar, kono wowla ka réseaux sociaux ji, fof annda a neldi hoɗo mon ngon saaku 10 sukkar, haray ɗum ɗo yawmal qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓitoyto ma si ko yiingo. No waawi wonde taw ko yiingo, taw Allah subhanahu wa ta'ala yi'aniima ɗum ɗon aduna ɗo ko yiingo. O aroya yawmal qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala inna, a ƴettuno saaku 10 maaro, e nelduɗa miskinaaɓe ɓen, kono ko yiingo waɗɗa. Ɓay non ko yiingo waɗɗa, joddi on saaku 10 maaro fof ko wannoɗa, wattete e hoore ma, bugeɗa ka nder yiite jahannama, sabu ko waɗɗa yiingo kon, sabu ko tawi kon ko yiingo waɗirɗa, wona sabu Allah subhanahu wa ta'ala. Haray kala ko waɗirɗa sabu Allah subhanahu wa ta'ala, sabu yo yoɓe, sabbo mo haa o yoɓa ma, sabboɗa kadi ka makko, ɗaɓɓa baraaji ɗin ka makko, ɗaɓɓa joddi ɗin ka makko. Haray ko ɗum mi sakkitorta yewtugol ɗo, haray fiyata vidéo on juutu, no tori kadi heɗiɓe vidéo on fof, yo partage vidéo on, fii yo kala julɗo ka woni yo waaw nafitorde. Haray toujours, etoɗen laɓɓinen anniyeeji ɗin, etoɗen waɗen kadi sadakaaji ɗuuɗuɗi. On tigi o annda ko hoore makko woni e waɗande, e laakhara makko on kadi. Ndaara kadi ko honɗum wonɗa e waɗande hoore ma aduna ɗo. Cuuɗi ko wonɗa e darnude, e filaaji ko wonɗa e darnude, e otooje ko wonɗa e soodude. Ɗum ɗo fof ko fii aduna ma on, a sabbaaki Allah subhanahu wa ta'ala no yoɓu ma ɗum ɗon laakhara, parce que ko fii aduna non. Jooni non, fii laakhara ma on darnugol ton, soodana hoore ma ton otooje, darnana hoore ma ton e piide misal, soodugol ton otooje, min naali ya soodu otowal ton. Kono sa ƴetti, a soodi otowal, a waɗi ngal fii sabilillahi, fii ka diina ɓanto, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓete fii ngal ɗon yawmal qiyamati ka nder aljanna ton. Haray ɗen tori jama on ɓeydugol gollugol golleeji moƴƴuɗi fii no heɓiren aljanna on yawmal qiyamati e gollirgol sabu Allah laɓɓina anniyeeji ɗin. Haray inchallahu ta'ala, e nder suumaye on ɗo gila ɗo haalanna bi idnillahi ta'ala. Ñande o mi waɗay, mi naata ka Facebook ɗo laawol kesal ɗum ɓettana jama on ber ko newi o. Haray mi salmini on kala ka wonɗon. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo jaɓan kon en horde, kon en julde, e kala moƴƴi, golle moƴƴere, golle moƴƴe, golleeji moƴƴi kon en gollude, on aren aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.